Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene garti kadi e windande men hannde. Nde ɗo windande jannguɗon ene wiye nda e nda mawɗo, nda tokoso. Gitten nda ha laaɓa. Gitten ɗo nda o ha laaɓa. Gittenmo ɗon gartiren ɗon alkulal nja. Holno nja windirte? Mbatta ko na o e ja o, ay wona nja mawɗo. Tokoso windirte ko na o mbatta e ja o wona nja. Oda faami ko da o tan gittata, ay oɗo da o gittata mbaɗa ɗon ja o wona nja. ɗone gitta da o lomtina ɗon ja o ay wona nji. ɗo jom woni nja, ɗo woni nji. ɗone gitta da o mbaɗa ɗon ja o ay wonti nje. itta da o mbaɗa ɗon ja ay wonti njo. itta da o ay wonti nju. ayde ngara ɗo gitta da o mbaɗon ja ay wonti njaa. itta da o mbaɗon ja wonti njii. itta da o mbaɗaɗon ja wonti njee. itta da o mbaɗaɗon ja wonti njoo. itta da o mbaɗaɗon ja wonti njuu. Famide? itta da o mbaɗaɗon ja wonti anj. a je. itta da o wonti inj. itta da o wonti enj. itta da o mbaɗon ja wonti onj. itta da o mbaɗon ja wonti unju. itta ɗo da o mbaɗon ja wonti aanj. itta da o mbaɗon ja o wonti inj. itta da o mbaɗaɗon ja wonti enj. itta da o mbaɗon ja wonti onj. itta da o mbaɗon ja wonti unj. Kasi a wayli a itti da o wonti nja. wonno ko nda a watti ɗum nja. Ngara janggen. ay ɗo ko nja mawɗo, nja tokoso. ɗum ɗo ko masɗe ɗe woni ɗo pooɗani. masɗe ɗe woni polle. ngara masa nja añ aanj. kasi nayde añ aanj. ɗo ko nji njii. ɗo ko inj. ɗo ko inj. gasi ɗo ko nje. ɗo ko njee. ɗo ko enj. ɗo ko enj. gasi ɗo ko njo. ɗo ko njoo. ɗo ko onj. ɗo ko onj. gasi famide? ɗo ko nju. ɗo ko njuu. ɗo ko unju. ɗo ko unju. gasi ko jangete e alkulal nja masɗe mum ko ɗo kaaɗi. a ɗiggini ɗo a sirti no masgal nja masirte. hankkadi ɗo kadi ɗigga a sirte nja. kalɗo nja winda ka jangowo, kaw jiɗa windire nja ka bindowo. ɗum kadi mbawon ɗum. ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbani to jangon ɗigga. numéro mon nani so caggi nde won caggirɗon on caggani ɗum jinmi. keso jiɗa nadde bisimilla muɗum 00 221 77 906 81. yayali ya WhatsApp o haala inde mum, yettode mum, addora temedde mum 4 naata jangga wawa naftoro. onon heddiɓe ɓe ne mbaɗe he balle moɗon Facebook naɓe,
yo tibnaɓe e banggue goɗɗi janggoji hen ndi fof ndenne alarbaji mon mbaɗon hen ballon duuson jinggon ballon duuson jinggon walla wokkon nande ko haalte ko e famde ɗum joni noon en ɓaari ƴette kuuɗe karneji mañata ɗon ko musidɗo mawɗon guiɗo mo saabi Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wassalam